jamge no waali fini weeti e men ñande mawbare nogas siilo 2026 ina hawri e goo yaawa 1447 fergo salade yaɓɓede gila kuulal sare yalte nder leydi Mauritanie jomen ɗemɗe gendije ɗe ina pilñiti ngam famde ɓe caɗele dokɗe ɗe ko ɗum saabi sosgo fedde olan ɓe darima ngam salade kuulal ngal ɗon ɗo ɗemɗe gendije pular wolof e soninke ɗe lawɗinaka ɓe piyama ɓe lorlama kono tan ɓe kulani ɓe payani ñande nogas e jeenayi morso 2022 ɓe juɓɓini diiño to damal suudu jakka gendi ko mawɗum bandiraɓe notitima e keewal dadiɓe ɓe jaɓaniɓe wadde diiño ngo ɓe kaala hujja maɓɓe caggal ɗum ɓe caako o lanaɓe mbaɗi diiño ngo no hanirta ni nde tawno ko diiño yamyamo ɓe gardani hare ɓe lamdi tan ko yo ɗemɗe maɓɓe lawɗine no ɗemgal arab ngal ni hay goto e maɓɓe añani arab nde tawno arab ko ɗemgal e ɗemɗe gendi ndi ɗum noon yo ɗemɗe gendi ɗe ponde kanje fof olan erima kala ɓiɗɗo gendi nde jangata windata ko famɗi fof ɗemɗe ɗiɗi e ɗemɗe gendi ɗe gollal timmungal dosgal gollal timmungal ko gollal pirlitangal timmungal firti ko baɗal ngal gollama ha timmi timmungal ina feeña e jeesetati goo timmungal gadanal yeru galo ñaam tan ɗaani ɗiɗi timmungal ɗimmal yeru ko yero suuɗi nder suudu binta tadi timmungal tataɓal yeru gujjo fiyama bongal kala timmungal ina jogii mande mum heerinde nde ina heptinire fawade e dande gollal pirlitangal ngal ko nden mande wiyete mbaka duɗal Pulaar Murtudu Joob yo jam ñallu ñallen e nder hen